نبي في الأولين. وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون. لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Suratu Zukhrufi, ngol cortewol ɗo, ngol innitiraa ko fii cuɗaari. Az-Zukhruf, zakhrafa, yuzakhrifu, zukhrufatan. Ko ŋarɗingol, ko ñeñugol, ko labingol, ko fotingol. Sabu ngol konngol no jantaa nder ton. E wiino innugol inɗe corteeji ɗin ko tawqiifi, ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko yamiri Nelaaɗo yo innir ngol cortewol ɗo huunde kaari. Ko nii ngol wi'etee. Bismillahi rahmani rahim. En fuɗɗorii ngol cortewol ɗo innde Allaahu o, siforɗo ni, ko heewuɗo yurmeende, mo yurmeende mun nden alaa ka hatti ka aduna ga. Wasi'at rahmatuhu kulla shay'in. Yurmeende makko nden no suddi piiji ɗin fow, no hewti e tagoore nden fow. Arrahimi, mo yurmeende muɗum hertori wonande ɗoftiiɓe moƴƴuɓe ɓen tun yawmal qiyaama, Allah waɗu en e ɓen ɗon. En anndi on ɗo no fillita o bismillahi rahmani rahim, no fillita e fuɗɗoode corteeji ɗin fow, si wonaa suratu Tawba. Ha mim. En janngii ɗum ɗo nokkeeli buy. En wii ko ɓuri tabutugol sella ko wonde ɗee ɗo karfeeje taƴaaɗe, o ha, o mim, ko faandaa kon, ko ɗum firi kon, ko Allah tun anndi. Enen en anndaa. Hada mimma sta'athara Allahu bihi fi ilmi al-ghaybi indahu. Ɗum ɗo ko ko Allah suɓani hoore muɗum, wi'i ɗum ɗo ko min tun anndata. Ɗum ɗo ko secret amin tun, tagoore nden luttunde nden anndataa. Ko ɗum ɗon jeyaa. Wal kitaabil mubiin, mi woondirii nde deftere ɓanngunde ɗo. Deftere Alkitab, nde deftere ɗo ko faandaa ko Alqur'aana nde, nde inne Alkitab, nde inne Alqur'aan, nde inne Azzikru. O sifii nde, o sifori nde ɗo Almubiin, wonde ko nde ɓannginay nde. Imma Almubiin, alfa'il, bi maana fa'il, no hono Almubiin hara bi maana alba'in, ko nde feññinaynde, ma kayre tigi ko nde feeñunde, maana ñaawooje ko woni e mayre kon no laaɓi, no feeñi, no anndoo. E nde anndinay kadi ko harmi e ko dagii, ko moƴƴi e ko moƴƴaa, yani ko nde feeñunde, ko nde feññinaynde kadi. Allah wi, "Inna, no menen, ja'alnaahu, men waɗii nde e Qur'aanan, ko nde janngeteende, Alqur'aanaare mooɓindiraande nokku ngootun, arabiyyan, ko nde aarabuure, ko nde ɗemngal Aarab. La'allakum, no gasa onon, ta'qiluuna, on haqqilay, on faamay nde." Aqala, ay arafa wa fahima. Aqalahu, yani arafa kunhahu wa maqsudahu. Anndugol ko huunde faandi, ko huunde ko ɗaɓɓa e huunde nden. Ɗo aql, ko ɗo itta, ko nde wonno idrak neɗɗo on ko anndirta piiji ɗin, ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo moƴƴa, ɗum no waɗe, ɗum wattaake, ɗum no haɗa, ɗum no yamira, ko haqqille makko ɗen. O wi'i, men waɗi nde Alqur'aanaare, ko nde mooɓindiraande janngeteende, ko e ɗemngal Aarabu nde ari, fii yon faam, fii yon heɓu haqqille, anndon ko haanɗon waɗde e ko haanaa waɗde, anndon ko haanaa gomɗineede hoole e ko haanaaka gomɗinee hoole. Bi ma'ana, seenndiniron hakkunde foññe e foññe colli. Wa innahu, no nde Alqur'aanaare, fii ummil kitaabi, hinde ka neene deftere, ka deftere neeneere nde, ɗum ko ka Lawhul Mahfuuz. Lawhul Mahfuuz, ko ɗon woni ummul kitaabi, ko ɗon woni original on, ko ɗon woni unité centrale on, si no waawi wolorde non. Ɗon woni unité centrale on, fow ko ɗon woni. Piiji ɗin fof ko ɗon winndaa. Ndee ɗoo ko ton nde ittaa, hinde ton kadi nuskha mayre on no ton. Ko ton Jibril ƴetti, addi nde ka asama hooreejo ɗoo, asama heetuɗo e leydi ndin on ɗoo. Nde woni ɗon ko nde mooɓindiraade, o cippini non seeɗa seeɗa. Fa anzalahu munajjaman, yani ala hasabi al haali wa ala hasabi al haaja. Nde cippori seeɗa seeɗa fodde alhaaliiji ɗin e haaju on, si goɗɗum yani ko haana anndeede ñaawoore muuɗum, Alqur'aana cippo wowla fii nden ñaawoore ɗum. Wonde Alqur'aana cippo hara naa sabu goɗɗum wo, kono hay nde fof nde cippo nde wootere, hikmaaji no woodi e muuɗum. Maîtrisugol piiji ɗi fof nde wootere welanaa neɗɗo gooto, neɗɗo haqqille yo hunjo fof nde wootere welaaka. Nde wonnoo naa ko winnda adda, ko yo Jibril lonngin Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, janngina mo, o hunjo, o maandito. Ɗon si fof ari fippu nde wootere, mettay fii. Hada min jiha. Wa min jihatin ukhra, ko ko wi'a yo waɗe fow. Si ɗum fof innama nde wootere, on waɗay ɗum, on waɗay ɗum, on waɗay ɗum, on waɗay ɗum. Ene heewi no men gaynata ɗum ɗo. Ko ko haɗa goɗɗum tawi wonkiiji ɗin woowino ɗum, suttino ɗum, satti e muɗum. Argo wi'a tan waɗ ɗum, ɗum ɗo wattaake, ɗum ɗo no toŋa, ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo no harmi, fof nde wootere hara na waɗirgol seeɗa seeɗa escalier watta darruji. Naɓa kun ɗo haa kun wowte, adda kadi gokkun ko wono docteur jo ñawndirta noon, adda hannde piqûre, janngo kadi piqûre, wootere bimbi, wootere kiikiiɗe. So njayno ko ɗum waɗi, hikma Allah on iqtadat bi an yunazzala al-Qur'anu munajjama. O wi nde hinde ka deftere neenere nden, ladayna ka amen ga, la aliyyun ko nde toowunde noon, hakimun ko nde ñeñaande. Fii mayre no toowi, no ɓanti ka Allah, ka malaika ɓen hiɓe anndi embere Alqur'aana teddugol muuɗum. Martaba muɗum, valeur muɗum. Ko nde ñeñande, hakim, koko tawata alaa ko haykete e mum. Sinama muhkam, koko tawata fof duncitorte, fof gollitirte. Aksu mutashabi, ma ɗum mansukh. Ɗum ɗo fof ko sifaaji nde Alqur'anaare, ko Allah mantiri nde, o sifori nde wano ni, ko fii en anndu embere mayre, daraja mayre on, ɗum waɗa haa nde tedda e wonkiiji men ɗin. Ko sahi nde teddi e wonkiiji men ɗin, ko on tuma tawata ko nde yamiri en wo, haray mettanta en fii hannde kadi. Ko nde haɗi en wo, haray mettanta en fii accugol. Anndi, so tawi ko neɗɗo tedduɗo yamiri ma huunde, haray nden golle ɗon, hay si ɗe metti fii, haray wonki ma kin no jaɓi ɗe. No serti e so tawi ko fuu fala fuu wi, ta huunde kaari waɗe, ma e huunde kaari waɗe. Allah wiyno, "Afa nadribu ankumu dhikra safhan an kuntum qawman musrifina." Oɗo aya no jogii maanaaji no yeddondira ko honɗum woni ko faandaa ɗo. Wano Qatada o wi'i, "Afa nadribu ankumu dhikra safhan an kuntum qawman musrifina." Enen, men hertoray on ni. "Afa nadribu ankumu dhikra safhan." Daraba anhu safhan, ko accutugol mo terto mo fet. Darabtu anka safhan. Mi alaa haaje ma hannde kadi, mi tertike ma. Men tertoray on ni, an kuntum, e hoore on woni, qawman, yimɓe, musrifina, shirkooɓe. Oɗo musrifu, musrifina, na fantingol ngol tun, ko fantingol tawa shirku no tawa e muɗum. No annda israf, kala huunde feƴƴitunde ka nde haani ɗon, yawtunde keerol, ɓe wi'a hada ko israf. So a ñaami haa feƴƴintini, wiyete ko israf. So a okkitiri ɓuri ko haani kon, ko israf. Si a dogi ɓuri ko haani kon, ko israf. Kono ɗo, israf o no naati e shirk. Wano Ibnu Abbas wiiri noon, kañum e Sudi. Woɓɓe inni, "Afa nadribu ankumu dhikra safhan an kuntum qawman musrifina." Enen, men accay addangol on Alqur'aana on, waajora on mo, ɓay on woni yimɓe fantiniiɓe ɓe gomɗinta, yani fii on gomɗinta Alqur'aana on, on jaɓataa mo, on jippingol mo? La. Woɓɓe inni, "Afa nadribu ankumu dhikra safhan an kuntum qawman musrifina." Enen, men accay hara men yamirta on, men haɗata on, woniron ni, fii on woni e hoore on, ɓay on woni yimɓe feƴƴintinniɓe, yani ɓay on woni yimɓe feƴƴintinnuɓe jooni, men acciray on ni hara men yamirta on, men haɗata on. Imma men tertoto on ni tun hara men lettata on e hoore on woni yimɓe shirkooɓe feƴƴintinnuɓe, ɗum ko maana ɗum. Men tertoray on ni, men haɗata on, men yamirta on, ɓay on woni yimɓe feƴƴintinɓe, ɗon ko maana ɗum. Men accay cippingol Alqur'aana on, ɓay on woni yimɓe ɓe gomɗinta nde. Ɗiɗo maanaaji fof no firira ɗo, ɗi fof hiɗi selli. Bi maana, fii ɓe woni saliiɓe, ɓurtinɓe, shirkooɓe, yedduɓe, ɗum waɗaali haa yo ɓe tertanii tun jooni, awa Allah ɗaccita ɓe na gasi, jooni jokke ko faalɗon. Be Allah ñinna hujja mum on e hoore maɓɓe. O cippina Alqur'aana on, o adda Nulaaɗo on, o adda waajotooɓe ɓen, ɓe waajoo, ɓe nodda, ɓe feññina, ɓe tabintinna. Si ɓe saloyke na yeeso ɗon, gasi. Hujja tabitiino. "Wa kam arsalna min nabiyyin fil awwalina." No foti noon ɓe men nuli, no foti e annabaaɓe men nuli e ɓe yimɓe attinooɓe. Hada tasliyatu linnabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa takhfiful huzni anhu. Ɗum ɗo ko ittangol Nelaaɗo sunu, foygintinnana mo sunu on, ittana mo wulaa, anndingol mo, awa, Fii ɓee ɗoo yimɓe maa ɓe yeddii ma, ɓe salike, ɓe yawike ma, ɓe yennii, ɓe sabotii, ɓe aybinii, ɓe waɗii, ɓe wattii. Naa e maa fuɗɗi. Men neluno woɓɓe goo kadi e yimɓe attinooɓe ɓen, ɓen kadi ko sifa ɗum ɓe heɓunoo. Sa anndi tanaa anaa an tun ronndii mo, fof yigitoto seeɗa. O wi, "Wa kam arsalna," heewi ko men nuli, "min nabiyyin," immorde e annabiijo, "fil awwalina," e attinooɓe ɓen, men adda annabaaɓe e maɓɓe. Kono honɗum résultat on? O wi, "Wa ma ya'tihim," araali ɓe non, "min nabiyyin," annabiijo wo annabiijo, "illa kanu," sinaa ɓe laato kamɓe, "bihi," e o annabiijo arɗo e maɓɓe, "yastahzi'una," hiɓe jalkita mo. Kala annabiijo arnooɗo, so ari e yimɓe makko ɓen, taway buy e yimɓe makko ɓen ko awaamu, ɓe jogorta mo, ɓe jalkita mo, ɓe hoyfina fii makko, ɓe sabbo. Taari o, ko ono wiyata ko huunde kaari. A nanaali ko o wii ko, on ko puyɗo, on anndaa ko jokki. Sinda so nanguno goɗɗum ko harna ɗum. A terteɗo ɗum ko haalaaji, ko tindetaali, ko haalaaji ɓaawo ɗo ɗum. O sifani oya kadi, o anndi kadi ɓeya kadi. Joginoo goɗɗo toon kadi feetuɗo. Ko kamɓe on ni. Sifa ɗi. Haalaaji mettuɗi. Wi koni, men neli e attinooɓe ɓen nulaaɓe, annabaaɓe, kono ko nii ɓe jaɓɓoraa. Ko goonga, woɓɓe ko gomɗinno, woɓɓe jaɓi, woɓɓe ɗoftii, rewi Allah, ɓe heɓi guruppaaji. Allah waɗi battane moƴƴo ko ɓen ɗon heɓi. Wal aqibatu lil muttaqin. Kono ɓurnooɓe ɗuuɗde ɓen ɓe jaɓaali. Jooni no mbay ko ɗum ɗo woni hino muqaddima on. Allah neli annabaajo on. Yimɓe annabaajo ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ɓe jaɓaali, ɓe jalkitii mo no muqaddima. Natiija on, fa ahlakna ashadda minhum batsha. Men halki ɓurnooɓe sattude e ɓee ɗoo doole, jawlande, batsh, ko attaque man, ko piggal, ko yanugol, ko doole, yanugol e huunde. Ɓurnooɓe sattude e ɓee ɗoo ɓe nelaaɗaa e muuɗum, ɓe men nelno e attinooɓe ɓen, ɓe salii, men halkuno ɓen. Ɓen no ɓurnoo ɓee ɗoo yimɓe maa ɓen ɗoo jogaade doole, e jogaade pehe, e jogaade jawle, e jogaade ganndal, e waawugol, e jogagol aalaaji ko haɓiree. Kono men halki ɓe few. Wa mada masalul awwalin. Feƴƴi sifa attinooɓe ɓen. Wonti hannde kadi misal, madrab lil masal. Sifa ɓe feƴƴinooɓe, yani sifaaji maɓɓe ɗin feƴƴi, woni jooni tindi. Masalul awwalin ay sifa lil awwalin aw amsalul awwalin. Sifa maɓɓe ɓen ɗon attinooɓe ɓen, ɓen halka. Sifa ɓen ɗon kadi halke. Sifa ɓen ɗon kadi halke. Ɗum ɗon feƴƴiino. Awa ɓee ɗoo yo ɓe anndu ko rewi e ɓen kon no gasa ka rewi e hoore maɓɓe. Ko woni ƴoƴuɗo, ko waajitorɗo ko yani e hoore ɗimmoojo mum on, hara accaali hewti e hoore mum. Wala in sa'altahum, wallahi si a lanndike ɓee ɗoo, an Nelaaɗo, a lanndike ɓee ɗoo yimɓe ma, ɓe wii ɓe na a nulaaɗo, Alqur'aana na goonga. So a lanndike ɓe, man khalaqa as-samawati wal arda, ene ko hombo tagi asamaa'uuji ɗin e leyɗe ɗen? So a addi on ngal lanndal ɗon, a fewtinii ɓe. Jooni jamaa, musiɓɓe am, ko hombo tagi asamaa'uuji ɗin, tagi leyɗe ɗen? Honno jaabawol ngol? La yaqulunna khalaqahunna al-azizul alimu. Wallahi, ɓe wi'oy, ɓe jaabo ma, ko tagi ɗi ɗoo, tedduɗo annduɗo on, ɗum ko Allah. Hada ma aqarra bihi al-mushrikuna wal kuffar. Aqarru tawhid ar-rububiyyati. Walakin hadha at-tawhid faqat la yakfi. Ɓee ɗoo shirkooɓe, ɓe ñinni ɗum, ɓe tabintinni, ɓe goongini fii tagugol ngol e jeygol ngol wonde ko Allah. Si ɓe lanndaama hombo tagi ɓe, ɓe innay ko Allah. Ko hombo cippinta, saaƴinta ndiyan ɗan? Ko Allah. Ko hombo fuɗinta puɗi ɗin? Ko Allah. Ko hombo tagi asamawji ɗin e leyɗe ɗen e naange ngen e lewru ndun e koode ɗen? Ɓe innay ko Allah. Ka taggol ɓe jaɓanii mo. Lutti ka rewgol mo ɗon. Ko ɗon ɓe heɓi problème. Ka tawhidu al ibada, ma tawhidu uluhiya, huna mafraqu turuq. Ko ɗon ɗate cere ɗen woni. Amma wi'ugol, ko Allah tagi en. Allah no woodi. Ko Allah waɗi piiji ɗin fof. Ɗum non, ɗum ɗon, ɗum yonataa. Ɓe sifori Allah ɗo kadi al izza, al aziz, jon doole. Ɓe inna kaɗitiiɗo, yani mo goɗɗo waawataa ɗum waɗande hay huunde. Ɓe sifori kadi al alimu, wonde ko ganndo. Ko tagi ɗi asamawuji ɗe leyɗe, wallahi ko doole e ganndal. Ko doole e ganndal waɗi ɗum ɗo. Alladi on kadi fahim e sifaaji makko ɗin, ja'ala lakumul arda mahdan. O waɗani on leydi ndin ko ndi weƴƴitaandi. O ɗo ko qira'a goo. Qira'a goɗɗo goo, wa ja'ala lakumul arda mihada, wano ari non ka suratu Amma. O waɗno leydi ndin ko ndi wertaandi, mahad ay mafrush wa mabsut, ko fontaandi, ko weƴƴitaandi. Ɗum ɗon riwa wongol hara ko ndi mullundi wano balorre. Jooni mahadu on, ko ndaari sathu mayre on ɗo, sathu on, a ndaari ɗo, a wiyay ko ko weƴƴiti. Kono si huunde no yaaji haa, wela anndude si nde mulliɗi ma si nde ɗeppiɗi. Wa ja'ala lakum fiha subula. O waɗani on ka nder leydi ton kadi laawi, ɗate, tarawje, boli boli. La'allakum tahtaduna, no gasa on feeway. Imma ɗo subulan laawi ɗin, ko laawi turuqu hissiya, laawi rewetee ɗin fii hewtugol nokku ka on tigi faalaa ɗon. No waawi hara laawi ko faandaa ɗo, ko laawi anndugol ko honno nguure ɗaɓɓirtee, anndugol ko laawol honngol rewata fii ya njulo, ko laawol honngol rewata fii ya remu moƴƴa, ko laawol honngol rewata fii ya aawu heɓa nafoore ko aawuɗaa kon, anndugol leydi moƴƴoori ndin, annda aawdi ndin, annda ko fewndo honde aawetee, ko honno ɗum dankortee, ko honno ɗum soñiroytee, ɗum ko turuq, ko laawi. Ɓe, ko laawol honno a rewɗaa haa waɗɗaa ɗum ɗo? No wi'aa ko ɗin laawi ɗon, taban ɗi fow no selli. Aaya on no mofti fow. Allah waɗani en laawi ka leydi ga reweteeɗi. Ara e nokku an tigi tawa ɗo rewataako. On tawa ɗo no rewo. O anndinen ko honto rewata yaha Makka, ko honto rewata yaha ɗo, ko honto rewata yaha ɗo. Ɗin laawi, turuqul hissiya mawjuda. O eltani en haqqillaaji meɗen haa moƴƴinɗen machine ji, o eltani en henndu ndun, o eltani en ndiyan ɗan, o eltani en naange ngen, haa tawi ɗen waawi huutorde ɗin aalaaji, moƴƴina laawi, waɗa tarawje, waɗa ponji, waɗa piiji ɗin fow. O waɗani, o holli en non kadi, o janngini en laawi ko honno reweten, ɗaɓɓiren nguure men, ko honno moƴƴinirten, no wuurirten non. Ka demal, ka ngayna, ka njulayaagal, ka moƴƴingol piiji. O wi'i, "La'allakum", no gasa onon, "tahtaduna", on feeway. Imma on feeway, fii yo on feewu, anndon Allah, o waɗanɗo on ɗum ɗo, feewon anndon oo ɗoo ko haanaaɗo reweede. Maa ɗum feewon, ɗii ɗoo laawi feewna on haa hewtoyon ka neemaaji Allah, henndoɗon neemaaji Allah ɗin. Maa ɗum ɗoo feewna on, anndon ko honno moƴƴiniranton hoore mon piiji ɗi hatonjinɗon e mum. Aaya on no mofti ɗum ɗon fow, "La'allakum tahtadun", no gasa on feeway. Wallazi, on Allah fayin, e doole makko, e kattanɗe makko, e koddoree makko, nazzala, o jippini, minas samaa'i, immorde dow ga, maa'an, ndiyan. Bi qadarin, e embere, o eɓɓaa ɗum, ko meesiraa ɗum. Laysa tuufaanan yaghraq, wala qaliilan, wonaa ndiyan ɗuuɗuɗan haa feƴƴiti, wona inondation, yoola yimɓe ɓe. Sifa ko Annabi Nuuh, yimɓe Annabi Nuuh heɓunoo. Wonaa kadi gokkal nii ñekke ñekke han tawa gaynataa, fuɗintaa e huunde. O waɗi ndiyan ɗan ko meesiraaɗan, o cippina beru ko o tawata ɗum ɗo nafay en. Lorra alaa e muɗum. Fa ansharna bihi, o ƴetti, o yilti jooni, allazi nazzala, kanko o wittu wontoy menen. At-tanawwu fil khitab, yani al-intiqal min khitabi al-ghaib ila al-mutakallim, wa ma'ahu ghayruhu, aw mu'azzimun li nafsihi. Fa ansharna bihi, men saakitiri sabu ɗam, men wurniti. Nashara firta fontugol, no firta sankugol, no firta wurnutugol. Ay ahyayna bihi, sabu ɗan ndiyan ɗon cippiɗan iwi dow ga saaƴi, baldatan, leydi mayta yornondi ken mbuku leydi. Tawi no yoori ke a suusa tippude. Aw, teppere ma e ɓaawo paɗal sa tippi ɗon, a neeɓata ɗon. Tani on mbuku leydi. Si ndiyan ɗan saaƴi, Allah wurnita ɗum, hein? Allah yaltina puɗi, ɗum fuɗa, njanɗa, wonta geenal, wonta fitaare. O wi, "Kadhalika tukhrajuna." Ko ni yaltiniroyte ɗon. Al bina alal majhuli, ko qira'a sab'iyya. "Kadhalika tukhrajun." No jannga qira'a sab'iyya, "Kadhalika takhrujun." Takhrujun, ko ni yaltiroyton. Ɗo, oɗo qira'a, ko ni yaltiniroyte ɗon. Yaltiniroyte ɗon, yaltinegol. Ɗo, yaltinoowo on wowlaaka fii mum. Ko ni yaltiroyton. Ɗo ko kamɓe waɗa nisbatul fi'li ilayhim, aw udifa al fi'lu ilayhim. Ko ni yaltiroyton. No yiɗon ɗi puɗi no fuɗira ni, ƴawra ni, njanɗira seeɗa seeɗa haa hatta, ko noon yimɓe immitirota yawmal qiyama. Walladhi, on kadi fayin ɗum ɗo fof Allah no sifaade fii muɗum golleeji ko watta kon. Walladhi, on, khalaqal azwaja, taguɗo nooneeji ɗin, al azwaj, jam'u zawj. Zawj ko peeru. Kullaha, ɗi fop majji. No wiya ɗo zawj ko faandaa ɗo, ko piiji ɗiɗi arayɗi lontude luutondirooji. Al-laylu wan-nahaaru, ash-shamsu wal-qamaru, al-mataru, wal-qahtu, as-samaa'u wal-ard, al-jannatu wan-naar. No wi'a ko ɗum ɗo, ko ɗiɗo lontondirooji, jemma, ñalorma, ceeɗu e ndungu, kammu e leydi, naange e lewru, aduna e laakhara. Woɓɓe inni ko faandaa ɗo, al azwaj min al hayawanat wan nabatat. Ko gorun e deyun. Ɗo zawj ko gorun e deyun, ko waɗi ka be, ka yimɓe, ko gorun e deyun. Ka kulloy, ka mummunteeji, ka daabeeji fow ko gorun e deyun. Bal ka leɗɗo ko gorun e deyun. Woɓɓe inni ko faandaa ɗo hiya taqallubati haalil insani min sihhatin wa maradin wa ghinan wa faqrin wa ta'atin wa ma'siyatin wa diqin wa sa'atin wa sultatin wa da'fin ila akhirih. Yani tasarrufat al-insan aw taqallubat al-insan. Woɓɓe wi ko ngol ɗo konngol ɓuri moftude. Ko faandaa ɗo azwaj, ko piiji lontondiray ɗin e neɗɗo, hakku cellal e ñaw, baasal e ngalu, teddungal e hoyeende, foolugol e foolegol, ɗoftaare e yeddugol. Ɗin ɗe anndan jogii addaad. Ɗum ɗo fof ko Allah tagi. Ɗum ɗo no rutti e ɓee ɗo qadariyankooɓe, wi'uɓe neɗɗo on piiji ɗi makko ɗin, ko o watta kon, ko kanko woni waɗande hoore makko, kanko jeyani hoore makko, hoore makko. Allah okkirtaako e nder golle makko ɗen, ko ko o faalaa kon o watta, hay si Allah faalaaka. Ɗum ɗo rutti. Ɗo Allah wi ko kanko woni, kanko tagi ko ko wonɗon e waɗde, tagi golle mon ɗen, kanko yamirta on, kanko waɗinta on. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon, ko be ƴetten senngo goo, ko qadariyankooɓe ɓen wi'i kon, e senngo goo ko jabriyankooɓe ɓen wi'i kon. Wonen hakkunde ɗon, ko ɗon woni a'dalul aqwal. Ɗum ɗo fof ko Allah waɗi ɗum. Wa ja'ala lakum, waɗani on kadi, minal fulki, immorde e laaɗe, wal an'ami, e neemoraaɗi, ko ɓura tan ineede ɗo ko gelooɗi ɗin, ma tarkabuuna, ko waɗɗotoɗon. Waɗani on e nder ko waɗɗotoɗon, ƴawon e muɗum, yahon masafat, yahon ka woɗɗi. Wa tahmilu lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Inna rabbakum la ra'ufur rahim. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Yo Allah subhanahu wa ta'ala o waɗani ɓiɗɗo Adama on teddungal. On ɗo mo. Tawa kanko wo donkun makko kun wo, e ɓe waawi jooɗaade e hoore goɗɗum ɗum ɗo naɓa. Hari law ko daabeeji e laaɗe. Ko goonga laana ka moƴƴinanaa, nii tun Allah tagirta laana kan. Kono ko moƴƴinirtee laana kon fow ko Allah tagi. Si ko pecce leɗɗe, si ko aluminium, si ko janɗe, si ko pointe, ɗum ɗon fof ko Allah tagi kon, bee ko ƴetta ɗum e tagu Allah, reforma, moƴƴina. E neɗɗo moƴƴino ɗum on kadi ko Allah tagi mo. Idan ko Allah tagi. Ndiyan ka ɗum aggotoo ɗon, fubbo e mum yaha ko Allah tagi. Henndu wondu e wallitaade ɗum ɗum, ɗum kadi ko Allah tagi. Idan fof ko Allah tagi. Kanko waɗani on ɗum ɗo. Litastawu ala zuhurihi. Fii yon fotondir e hoore e keeci mum ɗum, zaharu dabba. Yani makanu arrukubi. Dabba, wano ngelooba, ma puccu, ma mbabba, zaharu mum on, ka neɗɗo waɗɗoto ɗon ka ɓaawo. Jooni noon, ko yimɓe ɓe moƴƴini kon fof kadi no eɓɓi ɗon zaharu. Si ko motoru no mari zaharu muɗum. Si ko otowal ngal men, fauteuil woni zaharu muɗum. Si ko avion on men, si ko train on men, fof no jogii zaharu. Kaka neɗɗo on jooɗoto ɗon, fii yo o fowto ɗon, ɗum naɓa mo. Yo on fotondir ɗon. Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum. On tumaati noon annditon neema jeyɗo on on. Jantoɗon neema on, annditon, ndaari ko Allah waɗanimmi, emba Allah ko moƴƴo. Na jooɗagol tun fanka, sikka inna jooni, no, kortojo waɗɗo ɗum ɗo, ɗo, he, ɗo no kelɗi. Ii, mo kelɗi ko. Moƴƴinɗo mo on kan kelɗa. Fii on janto neema jeyɗo on, on so on ƴawi e hoore mum, fa idha stawaytum alayhi, so on fotondiri e mum, on jooɗike haa moƴƴi. Wa taqulu, wi on non, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Ɗum ɗo, min du'a safari, si tawi neɗɗo ƴawi e hoore mbaɗɗateeri muɗum, ko o waɗɗi wo, ko o waɗɗi. Yo wi, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma anta as-sahibu fi as-safar wal khalifatu fil ahli wal walad. Allahumma inna na'udhu bika min wa'tha'i as-safar wa ka'abati al-manzar wa su'i al-munqalabi fil mali wal ahl. Allahumma hayyi lana safarana hadha watwi anna bu'da." E adi'aaji arɗi e ɗum ɗin, so on tigi ƴawi, yo janngu ɗum ɗo, so jooɗike. Ko e hoore puccu, ko e hoore ngelooba, ko e hoore motooru, ko e hoore welooru, ko e otowal, ko e tereŋ, ko e avion, ko e bato, kala ka neɗɗo ƴawata o sotta, so jooɗike, yo janngu ɗum ɗo. Haray o totti yettugol Allah, jarna mo e o neema ɗo. Wa ma kunna lahu, Wa taqulu, wi'on, "Subhana alladhi sakhkhara lana hadha." Sena e woodani o eltatɗo men ɗum ɗo. Taskhir wa tadhlil, alladhi dhallala lana hadha wa qayyadahu. Allah eltuɗo ɗum ɗo on. E sa ndaari jooni ngelooba, hakkunde ngelooba e neɗɗo ɗum no ɓurdi njanɗude. Kono Allah no elti, sa ari a memi tun ƴuugere nden no waalaade. Ƴawa immo kadi. Puccu wano non, mbabba wano non. Emba sena e woodani waɗanɗo men ɗum ɗo on. Wa ma kunna lahu muqrinina. Men wona taaganaaɓe ɗum, men wonaano taaganaaɓe ɗum. Muqrin, firta min al qirni, yani at-taqa. Men taagananooka menen moƴƴingol ɗum ɗo, ma eltugol ɗum ɗo. No firta muqrinin, men humondira e ɗum ɗo. Yani, saanga men faala o, men immoto, men cippo, men acca ɗum ɗon, men yaha. Ɗin maanaaji ɗin fof no selli, ɗin ɗon maanaaji fof no selli. Allah, men yetti Allah, eltanɗo men ɗum ɗo e hoore, menen men waawataano eltande ɗum ɗo hoore amen. Ko noon kadi Allah eltanɗo men ɗum ɗo, e men humondira. No firta, "Wa ma kunna lahu muqrinina", menen e ɗum men fotata. Min al qirni, ko ɗo inna fulanu, qirnu fulani, aw qarinuhu. Kaari e kaari no fota. Menen e ɗum men fotata, ko ɓuri men janɗude. Kono Allah eltani men ɗum, haa tawi meɗen waawi ɗum duncitorde, meɗen waawi ɗum huutorde. Ɗum ɗo, qirritanagol Allah ɓural makko. Ɓayde ɗum ɗo, ɗi sifaaji ɗo fof holli en wonde ko Allah watta ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko ndaɗɗudi, ko wiyetee muqaddima, ka ilmu mantiq ko ɗum woni muqaddima. Natiija on, ko wonde oo ɗo waɗɗo ɗum ɗo, ko oo ɗo fota e reweede kanko tun. Oo ɗo fotaaka e yeddeede. Waɗanɗo en ɗum ɗo, fonti ndi leydi, ndaɗɗi ndi, saaƴini ndiyan, fuɗini ga ko hatonjinɗen e mum kon fof, waɗani ɗi neemaaji ɗo fof. Fama bikum min ni'matin fa min Allah. Kala neema ko marɗen, ko ka Allah o iwi. Natiija on, aqliyan, ka haqqille, ko wonde waɗɗo ɗum ɗo on, ko on ɗon fota e ɗofteede, hara o yeddaaka, o rewe, hara o dullanaaka. Ɓay haqqille no jaɓi wonde si ay goɗɗo waɗaniima moƴƴereeji haa tawi fayda fii ma on fof kanko jogii. O ɗaɓɓiroyma ɗon piihun gokku tun ni, sa salike ɗum, yimɓe fof hurtuma. Ɓe ne alaa neɗɗankaagal. A wi Fuuta a arii ɗo, tawi ko paɗoy suudaa koy arduɗaa. Lincoy seekii koy, tun woni haa. A arii a tawi ɗo goɗɗo, wiya koto ma, ma ko goɗɗo tun yurmeteeɗo, o bakke ɗon. O jonne chambre ka wona, soodano e conci, o ine sansu ɗum ɗo, ittu ɗum ɗo. O udditane e boutique, jonne marchandise, yeeyu ɗo, tindine o holle fof no gerdata. Ñande arata, yawma idin ma indaka falsum, alaa hay tammaaru. Summa, o wallitoma, holle, haa o watta, ƴetta ɗo junngo ma ngo naɓa ɗo haa Hong Kong, haa Chine, holle marchandise Dubai, sooda adda conteneur ji, haa wona milliardaire ji, darna étage ji, sooda otooje V8 je, waɗa watta. Wara o inna, "Ah, miɗo faala yo ñawlan ɗo 1 million." Na, non, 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 fewndaaki fewndo, heɓataako fewndo, non, non, non. Ta sonja. Yimɓe annduɓe taariha mon ngon onon ɗiɗo, si ɓenno ɗon, ko honɗum ɓe wiyata? Si ɓe mari feere piigol mo, ɓe piyay mo. Kono si na ɓenna, "E, Emba o ko dugula. Emba o, Emba ko o waɗani o ko fow. He, Emba o no jaasi. Emba o ko ni e ni." Hein? Ka. Haqqille jaɓata yo neɗɗo yoɓitir ko moƴƴi kon boni, yimɓe ɓen weltanoo mo. Abadan. Ɗum ɗon haqqille jaɓata ɗum few. Allah subhanahu wa ta'ala, so tawi o waɗani en ɗum ɗo fof, en darike, en yeddiimo, peñeñe. O wi en waɗu, en wi o, en hettantaako. En hettanaade haajuuji men ɗi fof, kono en hettantaako mo ko makko kon kanko. O wi en accu, en, non, non, ɗum ɗo ɓay en sutti, en alaa accu ɗum ɗo nani. Intérêt no nder toon. Hara en waɗi mo ko bayaaga. En gollitiri haqqille. En jonniti jazaa'ul ihsani bil ihsan abada. O wi, "Wa inna, no menen non, ila rabbina, faade ka jeyɗo amen, la munqalibuna, ko toon men waylitoto, inqilab." Ani ko iwgol e alhaali yaa e alhaali goo. Ko ɗo itta inqilab, coup d'état, waylugol teddunooɓe wona hoyɓe, hoyɓe wonta tedduɓe. Ko wonnoɗaa wontiraɗaa. Allah ko kama men waylitoto, maanaa men iway ka aduna ɗo, men yaha laakhara ton, kama waylitike. Hari no wuuri maayiino, hari no maayi immintinnaama, hari no ka qaburu jooni yahi, imma no ka yiite, ma no ka aljanna. Allah waɗu en ka aljanna. Ɗum ɗo fof, khulasa on, ɗi neemaaji ɗi Allah neemini en, huutoren ɗi, kono hara naa ka yeddirten ɗi Allah. No metti fii non, sabu na kala ko neɗɗo yeddirta Allah, ko neema mo Allah jonni mo. Ɓay neɗɗo yeddirta Allah, sina ɗe tere makko taw. Si ko ndaarugol ko harmi, ko ɗe gite. Na yo ɗaɓɓo gite goɗɗe goɗɗe, o moƴƴinani hoore makko, o inna jooni ɗe gite Allah ɗo, tami yeddirmo ɗe, jooni mi waɗu gite an ɗen. Si ko hunduko kon men, si o fenu, si o janfi, si o ño'u, ko ngal ɗenngal, ngal Allah tagani mo. Juuɗe ɗen kadi wano non, koyɗe ɗen wano non. Tawti non neemaaji goɗɗi goo ɗi Allah waɗi, no gasa ko téléphone mo Allah hokku ma mbuuɗi, sooduɗaa téléphone on, no gasa ko on ɗa yeddirde Allah. Ila akhiri, ɗum ɗo ko jarrabuye moolanaɗo. En tori Allah, yo Allah arsuku en neemaaji ɗuuɗuɗi. O duumina neemaaji ɗin, o ndaara moƴƴere makko nden e yurmeende makko nden, hara o ndaaraali jikku men on no wawɗen ni. O yaafo en faljereeji men ɗin, o mawnina baraaji men ɗin, o tabintina en e hoore goonga, o walla kala walloowo goonga, o tabintina en fop e hoore sunna Nelaaɗo makko on, sallallahu alaihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ɓeɗo no gasa ko ɓe faandi ɗo, hal yasihhu lil abdi an yattakhidha makanan fil masjidi la yusalli fihi? La yusalli fihi ghayruhu, la'alla. Kani no sellana neɗɗo ka o waɗa, ƴetta place ka juulirde tawa ɗon ko kanko tun juulta ɗon, hara goɗɗo go juulata ɗon. Ɓay ɗo ko o windi kon, si ko ɗum jannguɗen, ko est-ce que no sella ka neɗɗo ƴetta place ka juulirde hara o juulata e on place? La'alla al-maqsud laysa hada. Yani ko tanagol place, jooni réserve place, inne ɗo, ɗon ko docteur en jeyi ɗo. Ɗo ko place docteur en wonno. Ko place ceerno en wonno. Ɗo ko place alaaji en wonno. Yaadi no sellira non, oye. Juulirde na ko fii yimɓe fof. Ko woni, Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, mo attike e nokkuure kafaande, haray ko kanko jeyi. So immike ɗon o yahi, wano salligagol, ma e haaju mum, so arti kanko ɓuri handude e place o. Ko mari place hertiiɗo wo ka juulirde, ko almaami o. Mihrab o, ɗon ko place almaami o. Na yo goɗɗo goo yahu wona ɗon. Si tawi na fewndo juulugol, naam. Kono hay ko ɗum, hay si na fewndo juulugol, ɓuri moƴƴude hara goɗɗo wonaali ka place almaami ɗon. Woni teddingol place almaami o. Ɓaawo almaami on ɗon, ko haani wonde ɗon ko joomiraaɓe ganndal, joomiraaɓe haqqillaaji. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Liyaliyani ulul ahlami minkum wan nuha." Yo heedu e an de wona ɓaawo an ɗo, joomiraaɓe haqqillaaji mon ɗin, joomiraaɓe gannde, joomiraaɓe ganndal mon ɓen, faamɓe ɓen, hara si mi yeggitii ɓe annditine lan, si tawi goɗɗum waɗi ɓe lontoto. Ko ɗum ɗo woni ko wi'aa ɗon, kono tanagol nokkuure, inna ɗum ɗo ko min tun ɗo. Ɗum ɗon haray dagaaki. Du'atooɓe no anndi annina ɗum ɗo. Yeeso jannde.